E so a yii yimɓe ne ndaranoo fina tawa leñol mum, ko aduna o, o wayliima. So aduna o wayliima noon, neɗɗo waylan jaɓɓal, waylan nguurndam, yaada e jamaanu. Jamaa o ko ma njaada e makko. So wonaa ɗum, a ɓamtotaako. E adan, aɗa anndi yimɓe nguurno tan ko ndema e ngaynaaka e awo. Hannde, ndeen ɓe mbiyatno ko jawdi ndariindi e leliindi. Ndariindi woni daabeeje. Leliindi woni ko wayno kaŋŋe, kaalisaaji e ko heddii fof. Kono hannde, so a ƴeewi jooni neɗɗo so ɓami wonde transporteur, keedanɗo dusoore, taw ko mobilaaji jogii. O anndene ko dariindi ne ko leliindi. Alaa, kesum ari. Geɗe kese garɗe ɗe, ko ɗeen waylata ngonka ka. Ndeen yimɓe ngannduno tan ko keddaade cuuɗi, keewaani yirlaade. Hannde aduna fof wonti galle gooto. A jooɗoto ɗo, aɗa haalda e gonɗo Makka, aɗa ndaara ɗum ne ndaar ma. Ellee jooɗodiiɓe e nokku gooto. Eywa, fawaade kadi e technologie keso garɗo o, e nguurndam ɗam ne wayni. Hannde ko kaalis wuura, ndeen wonno ko échange, ko ngostiigu wonno. A jogii ɗum, miɗo jogii ɗum, ngostondiren gooto fof haaju mum humto. Ko ɗum adii wonde. Caggal mum ngaddanoɗen kaalis daneejo. Haa ɓooy itta watta kaahitaaji, ɗereeji. Ɗiin ɗereeji watti wiyeede kadi ko kaalis. Jooni noon, ɗum to watti wiyeede kaalis daneejo, ɗum ɗo wiya tan kaalis haaɗa ɗoon. Nde wonno ko adii ko, ko kaalis daneejo wonno. Jooni noon ko ɗum ɗoon wayli ɗum. Nde wayli ɗum noon, wayli njuɓɓudi meɗen. Ne moƴƴinirnoɗen leƴƴi meɗen ɗi ni, fof wakliti. Sabu so a ƴeewi ndeen, ko jooni so a ƴeewi cuuɗi fulɓe ɗi tan, so en ɓami fulɓe, a tawan e nder leñol maɓɓe he ɓe mbaɗi heen kinɗe. A tawan toon jaawamɓe, won gollal keerori. A tawan toon wayluɓe, ɓee ɗo njeyi ngal ɗo gollal, memɗo ngal fof ɓe mbiya ko minen njeyi. A tawan ɗoon maabuɓe sañooɓe, ɓeen ne njeyi cañu, ko kamɓe keedunoo e kaddule. A tawan toon sehooɓe leɗɗe, wiye ko lawɓe. A tawan toon ko wiyetee ko hono subalɓe, ɓeen keeri tan ko e ndiyam, ko mbiyaton ko seɓɓe. Ɗum woni awooɓe. E awo. Bon, gooto fof won ko rokkanoo, mbele leñol men ngol woto jiggoyo. Kadi ne leƴƴi ɗi, ne kinɗe ɗe peccira ni, hinnde fof kadi resanta ko hoore mum. Resata ko debbo jeyaaɗo e hinnde muɗum nde. Ɗum noon waɗi keeri. Keeri ɗi jibini ko wiyetee ko pasiraagal. A jaɓataa waɗde ko hersini e yeeso mo ndennduɗaa hinnde. A faami? Jooni noon, aduna o wayliima, wonti hannde hoccammi hocce. Ɓe mbii noon, so a selaani hoccude ka annda, njibinaa ka annda. Ko ɗum addani yimɓe wiyde yo koot e cosaan mum en. To puɗɗinoo to, yo nduttito toon, sabu njuɓɓudi ne wonnoo heen, ko ngannduɗaa ina nafnoo leñol ngol, waɗi keeri kadi ina itta hare hakkunde yimɓe. Sabu so a tawii jooni miin ko mi pullo, oɗo ko tooroodo, jaawanɗo ne jooɗde debbo ma, a hirata, a dukata. Mbiyata ko jaawanɗo woni ɗoon. Kono so hono ma jeyaaɗo e hinnde ma o, a miijoto mbele wonaa o yiɗi ko teettude gennde o. Ɗum woni ko ndii ɗoon njuɓɓudi. So tawii en mbaylodiima e batte ɗanlule yimɓe yahooɓe ne ndarto e kaalisaaji ɓe, ɓeen ne ɓe tawa toon ko pine goɗɗe, ɓe ngadda ɓe mbiya ma ɓe ngartira ɗum e nder leñol he. Sabu hay so ladde nde won ko rokki men, won kadi ko waasni meɗen. Waasni men ko heewi. Ko heewi ko njeynoɗen, sabu yahooɓe ɓe so ɓe ngartita ko hakkillaaji goɗɗi. Yo aduna o waylo, yo njuɓɓudi leñol ngol waylo. Ɗum noon waajibu, so en njiɗii kay wonde koye men, en nduttitto e ko tawnoɗen ko.